Dewgal ko ko yamiraa ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En jantike nafooreeji wonɗi e mum ɗin. En jantike ñaawooje dewgal ngal, e arde jommbugol no farli, kaa ko sunna, kaa no yiɗaa, kaa no añaa, kaa no harmi. Hannde ko fii ƴamal ngal tigi. Qaala alayhi salaatu wassalaam, Nelaaɗo Allah on, yo julde e kisiyee wonu e makko, o maaki, "Idaa khataba ahadukum imra'atan faqadira an yara minha ba'da ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al." Si goɗɗo e mooɗon ƴamii sonnaajo, o heɓii feere, o taaganaama nde o yi'ata e sonnaajo on, yoga e sonnaajo on ko noddata mo fii resugol sonnaajo on, yo waɗu. Idaa khataba ahadukum imra'atan, si goɗɗo e mooɗon jombi sonnaajo, ƴami sonnaajo, faqadira, o taaganaama, o hattanaama, an yara minha, nde o yi'ata e makko. Wi'aali an yaraha, nde o yi'ata mo. An yara, nde o yi'ata, minha, goɗɗum e makko. O min on ko tab'idiyya. Ba'da ma yad'uhu, yoga ko noddata mo, ila nikahiha, e resugol sonnaajo on, falyaf'al, yo waɗu. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawuda. Wa fi hadithin akhar, Nelaaɗo maaki e maakuyee goo, hadisi goo, goɗɗo diisinii mo, inni, "Miɗo faalaa ƴamude sonnaajo ɗoo." Nelaaɗo maaki, "Unzur ilayha, ndaaru mo, yahu ndaaraa mo. Fa innahu ahra an yu'dama baynakuma, ko ɗum ɗon ɓuri handude nde hawrindinte ɗon, nde hakkunde mon moƴƴata." O de wi'ugol, "Ah, min mi anndaa, mi yi'aano, min si mi yi'ino ɗum, min mi jombataano mo few." O wi'i, "Yahu ndaaraa mo." Nokku goo, goɗɗo goo, o adda ɗon hadis ɗon, kono goɗɗo kadi fahin diisinike Nelaaɗo, o maaki, "Nelaaɗo, miɗo faalaa jombude, ƴamude ɗoo jiwo e ɓee taa kamɓe Madiina." O maaki, "Si a heɓi feere yi'ugol mo, yi'u nani yoga e makko, sabu na gite e sonnaaɓe taa kamɓe ɓen ɗoo, woɓɓe gite mun ɗen ellano ton." Fa dalla dhalika, ɗum ɗoo tindini, alal idni, e duŋinagol, fi nadari, e ndaarugol, ila ma yadharu, kono feeña, min al makhtubati, e wonaaɗo ƴameede, ghaliban, ko heewi ko, yani ko heewata yaltutugol e sonnaajo wonaaɗo e ƴameede, newnanaama ƴamoowo on ka o ndaara ɗum ɗon. Wa an yakuna dhalika min ghayri ilmiha, e ɗum ɗon wona kadi haranaa e ganndal makko kanko sonnaajo on, kono wa min ghayri khalwatin biha, haranaa weddodugol e makko kadi. Maanaa muuɗum jooni, si on tigi waawii ñeeñinde haa o yi'a e sonnaajo on, si tawii jooni ko sonnaajo buumiiɗo, o waawa yi'ude ka o buumiti yeeso ngon, hara sonnaajo on anndaa, no dagii. Yardi si tawii sonnaajo on no anndi, haray dagaaki. O'o, si sonnaajo on no anndi kadi, haray no dagii. Kono ko honɗum waɗi hara si o anndaa ko ɗum ɓuri moƴƴude? Si tawii mo anndi, o etoto o moƴƴintinno, o luɓoyo ŋari, o moƴƴina haa o waawa boobo jinna mo. Si tawii non o anndaa, ɗum ko ŋari makko kin net ki Alla okki mo kin, ko kin ɗon tuma ɗon huunde ɓeydaaka. Ko ɓuri heewude ko. Ɗoo ka hadisaaji, happaaka ko honto e honto o newnanaa yo yi'u sonnaajo on. Almaaki tun yo on tigi ndaaru e makko ko tawata ɗum ɗon, si o yi'i, nodday mo e resugol sonnaajo on. Zahiriyankooɓe ɓe wi'i kamɓe ɗoo ko woni o yi'ataa woo ko hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Bal woɓɓe maɓɓe no yahi wurin, ɓe inni ko farji on e duburi on tun woni o yi'ataa. Ɓe feƴƴintinni. Jumhuuru en yaari wonde ko ko heewata feeñugol e sonnaajo, ko ɗum ɗon woni on na ndaarugol. Ko heewi feeñugol e sonnaajo, yeeso makko ngon, falawal junngo ngon ɗoo, ɓay sonnaajo on memminoto nii, ko heewi kon, Hay si ko buumiiɗo, so waɗi ni wonde ɗum ɗo cippoto, junngo ngon ɗo ngo yi'o. E wonde koyngal ngal seeɗa haa ka densere. Ɗum ɗo no heewi feeñugol. Ɗum ɗo, so yii ɗum ɗo e sonnaajo on, yo qiiso ɗon ko lutti kon. O inna, way ɗum ɗo no ɗumannin, ko lutti kon ɓuri. Hein? Yeeso ngon, ko ɗon ŋari kin fotti. Fayda ko neɗɗo ɗaɓɓetee e muuɗum fii ŋari, fow ka yeeso Alla waɗi. Ko jeyaa e ko feññinta ŋari goɗɗo, gite ɗen. Si ɗe fanɗii, ɗe luggii, haray ŋari kin yahi, pottike fes. Ɗe yollitoyke, fanɗii haa, maa tawi no ɗe feeriraa non, kañum no serti no gite yimɓe luttuɓe feeriraa non, haray ŋari kin alaa ton. Amma si gite ɗen njanɗii, tawi ɗe luggaa, ko ɓawli kon no ɗuuɗi e gite ɗen, ɗum ɗon ko noone e ŋari. Kinal ngal, kadi ŋari no feeña ɗon. Si ngal lappike, ngal deppike, ɗon kadi haray wayi wa ɗuma ɗa. Ɗon kadi en anndi ŋari kin no feeña ɗon. E toni ɗin, ñiiƴe ɗen, yeeso ngon ngo yaajugol maa ngo, e moytagol maa, almuhim. No anndirɗen non haray ŋari kin no feeña ka yeeso ɗon moƴƴi. Ka juuɗe ɗoo, futorde junngo ngon ɗoo, ɗoo hollay teewu on, si tawii teewu on no heewi. Kaa ko ƴi'e tun e ɗaɗi e guri. Ɓe inni, "Al yadu tubayyinu khusubatal jismi." Yalli ɓanndu ɗum, ndu newɗi, ma leeɓi no ton, ma no, almuhimmu ɗum ɗon kadi, on tigi qiisoto ɗon inna, ha, ɓay ko ɓanndu wooturu, ɗum ɗo wayi ni, hara miɗa anndi ko lutti kon ton, itti e sikke. Ɗum ɗo no newnana, ko waɗi ka lasili ko harmi ndaarugol few. Jooni non ko harmi kon, ko dagotoo e muɗum ko beru ko feere alaa kon. Ɓe inni ad-darura tuqaddaru bi qadriha. Obligatoire ko yo eɓɓe beru muɗum. Wano jooni, docteur jo, ko ndaarugol sonnaajo, ɓanndu sonnaajo janano, aslan no harmi. Kono ko tawata waawataa ñawndugol sonnaajo on, so o yi'aali ɗum ɗon, maa so o memaali ɗon, ɗon dagike beru ɗon. Kono naa e wi'ugol jooni yo awa yo ittu fow. Ɗo kadi ka ƴamoowo on ko non, ko tawata ɗum ɗo, so o yii ɗum ɗo gaynay, wonaa yo feƴƴe yeeso ton goy, ko waɗi taw dagaaki hakkunde maɓɓe. Naam, amma weddodugol kamɓe tun, ɓe jooɗoo ɓe yewta, ɗum ɗon dagaaki. E anndi accident ji buy no yande e muɗum. No heewi, no heewi, no heewi waɗde moƴƴi non e o zamanu men ɗo. E sukaaɓe ɓen, ɓe ƴama jiwɓe ɓen, ma ɓe holla tun, hiɓe faala, woni hay ɓe ƴamaali moƴƴi goy ɓay, sani ƴamugol ngol ko sotti holli mawɓe jiwo on. Noddugol jiwo on tun ina miɗo faala ma jombude, ɗum na ƴamal non. Miɗo faala ma, a anndaaka taw ko ɗum o faalira ma. On debbo on awa jooni aray miɗo faala ya arka an ga, yi'aami mi yi'e, awa yewten ittinde wula mo ɓe yeeto oya ko honɗum woni welata ɗum, ko honno faalira. Ɓe yaha ɗon haa muraadu no bonoya few. Jooni non no gasa wonde ko heewi kon jiwo on, kanko ni so tawi, e docteur, aray suka no wino no faalaami ɗo, kono aray o noddi mi ɗo, mi yahi toon, awa men ɗumanni, kono waɗɗon honɗum? No heewi, ko ɗum waɗi weddudugol ngol ɗum ɗon dagaaki few. No moƴƴi hara zuuma haram makko no ɗum ma goɗɗo goo ɗo, hay ko sonnaajo hara no ɗon, si o yi'a e makko ko o yi'ata kon. Ɗum kadi ko ɓaawo, ko ɓuri moƴƴude ko ɓaawo o holli mawɓe ɓen. Mawɓe ɓen hara no anndi. Amma ko wona e waɗeede kon fewndo ɗo ka Facebook, yani gorko nginna jooni awa ɓorto, tiiroɗaa jonnaami. No woodi jooni ɓe on tigi ɓorto haa laaɓa pos. O tiiro no Alla tagiri mo non. O tiiro o naɓa. Woɓɓe hara ko rewɓe buumiiɓe hen. Ko mi wolde ko, wolde ko nawde makko koyɗol mum e wolde. Ko ko woni e waɗde, ko mi anndi. No gasa buy mon kadi no anndi. Ɗum ɗo no harmi, no dagaaki. Gorko yo ɓorto, tiiro jonana debbo, debbo ɓorto, tiiro jonana gorko, non ɗo dagaaki. Ko heewi kon ko fuɗɗori non kon, ɓay ko fuɗɗora ko yeddugol Alla, Kara han yettere, ko yetta yaltoyta e muɗum. Ko yawyay haa an gasa goɗɗo yi'oya tan goɗɗo ine, "Iye, ay ko ni wa, mi wakkilaaki." Allah bonna few. Ɓay tun yimɓe ɓe, faaleji yimɓe feƴƴitike ka sharia on happi ɗo, tanaaji ɗin yimɓe serta e muɗum. Qala al fuqaha'u, e karamakooɓe fiqhu ɓen ɓe maaki, wa yubahu no yiɗa, no dagani, liman arada khitbata imra'atin, mo no faala ƴamude sonnaajo, wa ghalaba ala dhannihi ijabatuhu, e fooli e sikke makko, sikke makko ɗen ɓuri jiccinoyde wonde o jaabete, ɓe noototo mo, ɓe newnanay mo, daganike mo haray nadara ma yadharu ghaliban, ndaarugol ko feeñata kon, ko heewi kon, bila khalwatin, ko aldaa e weddodugol, in amina min al fitnati, si tawi o hoolike, hoolaama fitna watta. Ay, qaydu on. Hoolaama fitna watta. O waɗi ɗon ko hakkunde huɗo kon e yiite ngen, no hulɓini. Si hoolaama fitna watta, dagike o ndaara sonnaajo on, ko tawata ɗum ɗo nodday mo e resugol sonnaajo on, ko tawata no feeña e sonnaajo ko ɓuri heewude kon. Intaha, ɗo haala kan hatti. Wa fi hadisi Jabirin, ari e hadis mo Jabir filli, Jabir bin Abdillah, fa kuntu atakhabba'u laha. Jabir bin Abdillah o ƴamuno sonnaajo, o wi hari miɗo suuɗo mo, bakito. O wi hatta ra'aytu minha, haa mi yii e makko, ba'da ma da'ani, yoga ko noddimmi, ila nikahiha, e jombugol mo, resugol mo. O ƴama sonnaajo wonde o bakito ka tawata o ya itta ini gaabo on. O, haa o yii sonnaajo on annda, o yii e makko ko ɗum annda no yahugol ka tawata ka o loototo ton, ina jooni o yahu soomo yo bakko yo ton, ka o arta o ɓorto o looto ɗon haa yi'a mo. Na ɗum ɗon dey, takhabbu on ɗum ɗo, na ɗum woni ko faanda. Bakitagol ngol, na ɗum ɗo dey, yaha yi'a mo ka o wirti, o woye, dagaaki. Fa dalla dhalika, ɗum ɗo tindini ala annahu la yakhlu biha. O ɗum tindini wonde na yo weddudu e makko. Wala takunu hiya alimatan bi dhalika. Wona hara kadi yo sonnaajo yo anndu. Wa annahu la yanzuru minha illa ma jarat al adatu bi dhuhurihi min jismiha. Wonde o ndaarata kadi e sonnaajo sina ko aada yaari wonde ɗum no feeña e ɓanndu makko ndu. Wa anna hadhihi rukhsata, wonde nde neweende ɗo, o newnugol ɗo, takhtassu biman ghalaba ala dhannihi ijabatuhu ila tazawwujiha. Ngol newnegol ɗo no hertani on mo tawata sikke fooli no tanƴina, ɓattaama felliteede wonde ɓe noototo noddaandu makko ndun fii ƴamugol ngol, bi maanaa ɓe tolnay mo fii yo resu sonnaajo on. Amma taw hay fuɗɗondiraaka ta, hay o yeetaaki mawɓe ɓen, on ɗum dagaaki dey ka o wedduda, ka o ndaara debbo on. Fa in lam yatayassar, fa in lam yatayassar lahu an-nazaru ilayha, si tawi newanaaki mo kanko gorko on ndaarugol o sonnaajo ɗo, masalan, haray ɓe woni ka woɗɗondiri, ma feere heɓaaki few, ba'atha ilayha imra'atan thiqatan tata'ammaluha, thumma tasifuha lahu. Haray yo gorko on ƴamoowo on yo immin sonnaajo hoolaaɗo. Immina mo haa e o debbo mo woni ƴamude, yo taskano mo o sonnaajo, o ara o sifanoo mo fii sonnaajo on. Lima ruwiya, sabu ko fillaa kon, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, wonde Nelaaɗo, ba'atha, imminiino, Umma Sulaymin, o sonnaajo ɗo, tanzuru imra'atan, yo ndaaru sonnaajo mo o faalaa jombude kanko Nelaaɗo. O immini Ummu Sulaym, o wi'i, "Yahu ndaaranaa mi o sonnaajo ɗo, taskoɗaa mo moƴƴi, ara yeetoɗaa mi ko honno yiiruɗaa. Faalaa mo jombude." Ɗum ɗo holli wonde no sella ka Nelaaɗo. Yo taw noon on sonnaajo ɗon o wi'i ɗo, waɗi dabtu ɗo wonde ko hara ko hoolaaɗo, siga. Na sonnaajo yaha, ara ɗuuɗuɗo haala, tawa o aray o wowlane, o yaha o wolna kadi goɗɗo goo. "Kaari no faalno jombude, kaari mi yahi ɗo, mi ndaari, tawi mo wa'i ni, mo wattitiri ni, mo waɗiri ni, mo wattitiri ni. On ɗon, hari mi anndaa ko non o wa'i." Yo taw hara ko hoolaaɗo, tawa So o ndaari, ko yo ndaaru, o wowla kadi ko o yi'i kon. Woɓɓe goo kadi yaha yi'oya ton ellaaji ara, si no faalaa yo on tigi, ukkude on tigi, fan kadi on manta. Yee, on ɓuri makko alaa, himo waɗi ni, mo wattiri ni, mo wattitiri ni, tawa ko fenaande. Yo taw hara debbo on ko siga, ko hoolaaɗo. Hoolaaɗo ko wowloowo beru ko waɗi kon. Maroowo gunndoo. Ɗum ɗo haray no waawi on tigi yondinora e ko on ɗon yewti mo kon. Si tawii woni on tigi yewtii mawɓe ɓen, tawi jooni ka gorko wonɗon, ka debbo wonɗon no woɗɗondiri, no sella o waɗa foto beru yeeso makko ngon e juuɗe ɗen ko wi'uɗen ɗoo ko, ko tawata si o yahii no mo waawi yiide kon, mo waawi waɗde foto hara ɗum ɗon no yaltiti, kono hara mawɓe ɓen anndi, o jonna haa e makko, o baaso e hoore ɗum ɗon. Ɓay no sellano kanko tigi ka o yi'a. So o yi'i e foto haray no dagi. Kono non, yowagol tun e ɗi fotooji. Ɓay jooni on no Beauté Plus no woodi. Ɗum moƴƴa ko waɗi jooni o application ji no woodi ton. Ɗi on tigi moƴƴinay kala ko kaanno kon pottina to. Moƴƴina haa wa'a hurul ayniijo. Hara a sikkay ka aljanna o yalti. So on tigi o ɗum ɗon o ɗaynitori ɗum ɗon, tuma o yi'oyi tigi tigi on, wo ɓay ko ɗon on tigi waawi moƴƴinde, ka téléphone on tigi waawi moƴƴinde, na sansugol hoore mum. Haray moƴƴa. Rawahu Ahmad, ko filli o hadis o ko Imam Ahmad. Ɓe ɓeydi ley, ɓe inni o Diyaul Maqdisi, kan kadi mo filli hadis on, o itti mo e Tabarani ka Awsatu makko. Al Hakim Naysaburi, kan kadi mo filli mo ka Mustadrak makko, o wi hadis on no selli, shartu Imam Muslim on no timmi e hadis on. Wa man istushira, mo diisinaama, fi khatibin, fii ƴamoowo, aw makhtubatin, maa ƴameteeɗo, wajaba alayhi, waɗɗike mo kanko diisinaaɗo on, an yadhkura, nde o jantotoo, nde o wowlata, ma fiihi, ko woni e oo ɗoo mo o diisinaa fii muuɗum, min masawi'a, e bonɗi, wa ghayriha, e goɗɗi goo ɗi wonaa bonɗi moƴƴi, wala yakunu dhalika min al-ghibati, ɗum ɗon hara jeyaaka e ñoore. Si tawii jooni goɗɗo suka arii ƴamugol ka woɓɓe, tawi ɓe anndaa o suka, wonaa ɓe gorol, wonaa ɓe iwruɓe nokku gootum, ɓe anndindiraa. An non an e suka on ɗon anndindiri, imma ko onon gollidata, maa ko onon janngidi, maa ko onon woni ko hoɗo wooto jeyaɗon, maa ko onon woni kawtal. Ɓe wii ma, ene, men lanndo ma, o suka ɗoo, menen men anndaa o. O arii ƴamugol o jiwo amen. Ko honɗum annduɗaa e o? Ɗoo waɗɗike ma yo a laaɓu. So a anndi suka on ko fiimoowo, maa ko yaroowo, maa ko jinndoowo, maa o juulataa, maa ko puyɗo, maa himo jogii ellaaji, no waɗɗi ma yo a wowlu ɗi fop. Ko mi anndi e makko kon ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Si ko moƴƴi annduɗaa e makko, wowla. A, ko mi anndi kon, o maraa jawdi, kono non o wakkilii, o tuttaaka juulirde. O wakkilii janngugol ngol. Ko o feewuɗo, min yi'aali o no fiima, min yi'aali o no yara, min yi'aali o no jokka rewɓe. O mo wakkilii mo ɗaɓɓude halal hum makko. Kono non mi anndi e makko. Waɗɗike ma hannde kadi, yo a wowlu ko annduɗaa kon. Kono non si tawii ko goɗɗo faalaa ƴamude jiwo, o anndaa jiwo on fayda, o anndaa mawɓe jiwo on, o ari, o diisinike ma, ha, miɗo faalaa ƴamude jiwo kaarijo maa geɗal kaari en. Min non mi anndaa ɓe, an non hiɗa anndi ɓe. Imma ko ɓay ko on siɓɓe maa ko on nokku gootum maa an hiɗa anndi. Ko honɗum annduɗaa e on jiwo? Ta ɗaynu mo de. Anndaa ella ton fanka bude. O'o. Kala ellaaji wonɗi ton ɗin fof wowlu. Inna ko ɗum ɗo jooni, so a wakkiloto wakkilo ho ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo mi anndi ton. Ɗum ɗo ko laaɓal reedu. Nde sallallahu alaihi no maaki no jeyaa e haqqeeji siɗɗo maaɗa wonɗi e hoore maa. Iza stansahaka fansahhu. So o ɗaɓɓirii ma laaɓal reedu, laaɓan mo reedu de. Ko waɗi ɗo, kala ko waɗoyi ton, fayda si o mahike e konngol maa ngol, haray ko ɗum woni ton. No tawti ɗo, si tawii goɗɗo no faalaa golludugol e goɗɗo, kono o anndaa mo, o faalaa mo ɓannutugol e société makko, maa njuloyaagal makko, maa mo halfinde mo goɗɗum, maa mo faalaa yo gollan mo goɗɗum, o diisinike ma, a, o mi anndaa, o ɓe gollidaali fii jawdi, lan faalaa non waɗande mo nii e nii, maa mi waɗa nii e nii. Ko honɗum annduɗaa e mum? Ɗo kadi waɗɗike ma a laaɓangol mo reedu. Sa anndi oya ko détourneurjo, ɗa anndi ko bonɗo, na hoolaaɗo ka jawdi, wowla mo haa laaɓa pos. Ɗum ɗo wiyataake ko ñoore. Wa yahrumu tasrihu bi khitbatil mu'taddati. No harmi noon feññingol laɓɓina pos ƴamugol wonɗo e nder edda. Ka qawlihi, wano konngol on tigi ko a wi'a, "Uridu an atazawwajaki", miɗo faala ma jombude. No dagaaki, himo e nder edda. Woni noon ko edda mayde, woni ko edda acciteede. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi'i, "Wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa." Ella alaa e mooɗon, bakkaatu alaa e mooɗon ko ɓarindiɗon kon ƴamugol sonnaaɓe. Ko faandaa ɗoo, ko sonnaaɓe wonɓe e nder edda, ɓarindagol ngol, ɗum ko eɓɓugol, waɗira manière ka tawata hii, oya faamay ko honɗum o faandi, kono naa direct. Fa abaha ta'rida, Allah o dagini e ɓarindagol, e takkagol fi khitbatil mu'taddati, fi ƴamugol eddiniiɗo, wa huwa an yaqula mathalan, ɗum ko wande on tigi innata e piide misal, "Inni fi misliki la raghibun", min sifa ma no welammi. Ha, miɗo yiɗi sifa ma. Min hara ɗo heɓano sonnaajo sifa ma, min hara ko haaju an gasi. Aha. Aw, la tufawwitni bi nafsiki. Ta laawol an nan. Hara a laawaaki lan. Fa dalla, ɗum ɗo, maana sonnaajo on anndi ko honɗum o faala. Si tawi sonnaajo on kadi, tawi no hawrani ɗum. Kanka nayo jaabo en, awa mi anndi ko faala, ko salla jaɓi hara en joom, ɗo no mi ƴawri, an joom mbayla, na non de. Kan kadi, ko yo ɓarindo, inna, wallahi, debbo kañum kadi ko ala barki o, wano moɗon yiɗata on tigi o ronka mo yiɗude. Giggol ko giggol yoɓitirte. Ma, oyna, non, non. Ngal teddungal ko marɗon ko. Ko sonnaaɓe ɓe Allah waɗi barke mum ɓen tun jomboto. Ɗon kadi aray faamike ka. Kono ko yo maro ɗon. Islam beru ko a eɓɓi ɗon, wona ya feƴƴi ɗon, hattu ɗon. Fa dalla dhalika ala tahrimi tasrih, ɗum ɗo tindini wonde feññingol ngol no harmi. Ka qawli, wona konngol makko, "Uridu an atazawwajaki." Li anna tasriha la yahtamilu ghayra nikahi. Sabu kon ko laaɓi ɗon kon possi, ɗum alaa nder to rondaaki sina dewgal ngal. To wano wiigol jooni, sifa ma no welammi. No waawi firdeede piiji buy, no waawi nde arana dewgal. Sifa ma no welammi, ka wona wona banndiraawo am. Sifa ma no welammi, ko yiɗɗaa diina kon. Sifa ma no welammi, ko nunɗuɗaa kon. Sifa ma no welammi, ko ɓorniɗaa conci lislaamu kon. Ɗum fof no nder ton. Hay si on haray maqaamu on ko holli won sifa ma no welammi fii dewgal. Kono, yani, ko no wawi wa haala politicien. Naɓira la ɗum, non, non, min na ɗum mi faalno, ko ɗum mi faandino. Ko ɗum ko politisugol yewtere nden. Kono si tawi on tigi inni miɗo faala ma jombude, ɗon haala alaa ko woloyee ɗon. Ka ta'wilu o alaa ɗon hannde kadi. Alaa ka waɗee ta'wil. Ko yonti ara ka ɗati cele o daro. Fii kala fayda, no annda ka o fokkiti, kono si ngaɗoyi no waawi wiide, min noon aɗon fokkutuno, ko ka ko bambe to mon no yaarude. O wi, "Fala yu'manu an yahmilaha alhirsu ala an tukhbira bi inqida'i iddatiha qabla inqida'iha." Ɓay feeñi tawi konngol ngol o wowli ngol, kanko gorko on, ngol jogaaki ma'ana goo no waɗiri e ta'wil no fire sina fii jombugol, no waawi haray hoolataake. Wota yiɗugol ngol, rerɗugol jombeede ngol, ta rondo debbo on naɓira mo haa o wi'oya wonde edda timmii, hara edda timmaali. Hakken ko hawji jooni, ɓay o anndi wano kaari no faalaa mo. Haa, ina, minen ɗo he edda on lanni koy. Tawa lannaali. Ɗum ɗo ko si tawi ko eddinortooɗo edda fiilayeeru. Ɓay ɗon ko hayre ko kanko tun anndi ko nder ton. Amma si ko eddinortooɗo fii lebbi, ɗum ɗon haray no annda, ɗum haray fof no anndi ko honde moodi makko maayi, ko le 1er janvier 2019. Ɗon arna, ɗon ɗon wata janfaɗo, wata wiide lanni hara lannaali. Kono si tawi jooni ko edda acciteede, tawata hara ko fiilayruji ɗi wona e konteede, ɗum ɗon, si tawi o hawji ma wiide, no min, menen, min lewru ɗo mi fiilike laawi ɗiɗi. Ɗo waawi wiide owoye, waawata wiide owoye. Si no gasa noon, si goɗɗo araano wowli, feññini no faalaa mo jombude, hatta o wona hen ɗon haa edda on timma. Qala al imam Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim o maaki, harrama khitbatal mu'taddati sarihan. Allah harmini ƴamugol eddiniiɗo on feññina. Hatta harrama dhalika fi iddatil wafati, hay o harmini ɗum woni hay ka edda mayde. Wa in kana al marji'u, si tawi woni yiltorgal ngal, fi inqida'iha laysa ila al mar'ati. Bi maana Allah harmini feññingol ƴama wonɗo e edda, hay wonɗo e edda keynguyagal, edda mayde. Fii kala ka yiltete o référence fii anndugol edda timmi ma edda timmaali, si tawi ko keynguyagal, wona e debbo on yiltete ɗon, ko lebbi wona e limeede. Fa inna ibahata al khitbati, wonde no e nder dagingol ƴamugol ngol, ƴamal ngal, qad takunu dhari'atan, ɗum no waawi wonde laawol, ila isti'jali al mar'ati bil ijabati, e hawjirgol sonnaajo on nootagol ndu noddaandu ɗo, wal kadhibi, e fenugol, fi inqida'i iddatiha, fii timmugol edda makko on, hara timmaali. Bi maana jooni, e wii si tawi ko edda acciteede, si ko yi'oowo ƴiiƴam fiilayeeru, haray ko ƴiiƴam na wona e konteede. Ɗon yiltitorde fii anndugol timmi ma timmaani ko e sonnaajo on. Harminaama ka o ƴamee ƴamal feññingol. Edda mo moodi mum maayi, tawi na sowiiɗo, ɗen anndi edda makko on ko lebbi 4 e balɗe 10. Ɗo yiltagol, ka yiltete ɗon référence fii anndugol timmi ma timmaali, na sonnaajo lanndete. Ko lanndete mo lanndaɗo ene, ko gila honde de moodi kaari maayi. Kono hay ɗon no haɗa fii honɗum feññingol ƴamal ngal, fii honɗum si wowtaama, awa hay ɗon no feññineede, waɗa jooni hay ka duwanoo ka feññineede ɗa ka tawata ko sonnaajo on lannditete, ko kanko anndi si lanni ma si lannaali, waɗa haa o hawjoya, ɓay o anndi tun ɗum no waɗireede si ko ɗa, kan kadi ɗon o inna, "Ah, min lannino goy," tawa ara lannaali. Yani, dhari'a ko laawol, ko ɓe wiyata ko saddu dhara'i, ko uddugol laawi hiɗi dagino. Kono si ɗi accitaama, waɗay haa rewee ɗon hewtoyee ko harmi. Jooni, ka lasili nun, sonnaajo mo tawata moodi mum, sonnaajo accitaaɗo, na moodi mum ko maayi, accitaaɗo. Fii wota on ɗon kadi, ta o waɗu ɗum ɓay kanko mo waawi waɗde, hay oɗa haɗa. Ka lasili ɗon no wano dagaade koy, ɗon no wano dagaade harna fus. Kono fii ta ɗum ɗon wontu laawol rewe haa ɓeeɗa kadi jokkoya ɗon, inna udden ɗo, ɗum wiyetee saddu dhara'i. Uddugol laawi ka tawata hii no dagotono, kono si rewaama ɗon bone yaltoyay. On qaayida ɗon saddu dhara'i ka dambugal fiqhu no ɗuuɗi moƴƴino. No jeyaa e ko dallinora, on qaayida ɗon ko dallinora harmingol njaato njomba. Saddu dhari'a, jeyaa e mum saddu dhari'a. Ko waɗi si tawi ɗum udditaama, boneeji ɗin haray goɗɗo anndaa ko honto hattoyta. Naam, o wi, Ibnu Qayyim ko ɗum ɗo o wi, o wi, "Wa tubahu khitbatul mu'taddati tasrihan wa ta'ridan li mutalliqiha talaqan ba'inan duna thalathi." No dagi ƴamugol eddiniiɗo feññina ma ɓarindoo si tawi ko edda acciteede o eddini. Tawi ko accituɗo mo on kadi woni mo ƴamutude. Tawa ko accitande nde tawata ko baa'in. O waawataa ma hettutugol sinaa o jommbutu mo. Kono hara naa timmaade accitalle tati. Talaqu al baa'in, baynuna sughra. Si ko ɗum ɗon, moodi makko no waawi mo ƴamutude, no waawi ƴamutude ka nder edda. Ko no ɗum wonirta, baynuna sughra, haray mo nder edda on. Ha. Naam. Naam. Ha. Ha. Ɗon ko artirgol ɗon, na ƴamugol. Ko baynuna sughra, ɗon na baynuna sughra, o ko ɗo, ɗo ko raji'iyya. Ko wi'a ko e nder edda, ko e nder edda wonde e wolde. Ko yo ƴamutu mo e nder edda on. Hara ko baynuna sughra kadi. So accitiima, oɗo wi o accitiima hara ɓe yiidaali. So accitiima o yiidaali, edda alaa. Ya ayyuha alladhina amanu idha talaqtum nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Naam. Mo accitii ɗiɗaɓal ngal, fannin edda timmaali, mo waawi moƴƴintinde makko artira mo, naa yo ƴamutu few. Accitannde arannde ɗimmere ko gootum telen ngon senngo ɗo. Ko raji'iyya. Si woni a edda o lanni ɗon ko yo ƴamutu mo. Ɗum woni accitannde arannde woni ɗimmere, no fota tel. Kono ko wi'ɗen ɗo ko e nder edda on. Aha. Mumtaz. Mumtaz, hada huwa. Idha kana talaqu ala iwadin. Jooni si tawi ɓeyngu makko ɓoorike mo, yani wi jooni accitan. O ina o adda e teŋe o. Ɓeyngu makko addi teŋe o, ina o gasi mi accitiima. Hay si ko aranal ma ɗimma. Ɗo woni baynuna sughra. O waawataa mo hettugol ɗon muk, si wonaa o ƴamutu mo. Debbo on tawa no yiɗi, mawɓe ɓen no yiɗi, ɓe okka, teŋe waɗe, seede waɗe, dewgal duwe. Ɗo non e nder edda on. Ɗum non e nder edda on. Si tawi jooni o niisitii, debbo on niisitii, no waawi ka o yaha o ƴamita. Ɗo wiyataake o ƴamita e nder edda on. Mafhum? Ɗo mo waawi ɓarindaade, mo waawi feññinde. Ko ɓurani mo o. Li annahu yubahu lahu nikahuha fi iddatiha. Qala Sheikhu Taqiyuddin, hombo? Ibnu Taymiya, rahimahullah, yubahu tasrihu wa ta'ridu min sahibil iddati fiha, in kana mimman yahillu lahu tazawwuju biha fil idda. No dagi feññingol ƴamugol, ma ɓarindagol ƴamugol jon edda on, e nder edda on, sahibul edda, jon edda on, maana accituɗo debbo on. E nder edda on no dagi, si tawi o woni ko himo dagi ka o jombita mo. Ɗo o ittintini ɗo dagi ka o jombita mo, ko si tawi hara na tati. Amma si ko tati ɗen hannde haray jombutugol alaa ɗon hannde kadi ka. Ida madama, si tawi non ko gaanin tati, e hara o ɓoori mo, ɗon haray mo waawi mo ƴamutude e nder edda on. Amma si na ɓooragol, si tawi wona ɓooragol, haray be ko si ko edda on timmi, si wi'e woni baynuna as-sughra. Si ko accitande aranere, ma ɗum ɗimmere, woni edda on timmi, ɗo so artiray mo, wona artirgol mo ni to e moƴƴina hakkunde maɓɓe. Haray ko be o ƴamita, ɓe okka mo, o waɗa teŋe, dewgal ngal humi. Wa tahrumu khitbatuhu ala khitbati akhihi al-muslimi. No harmi ƴamugol mo, kanko gorko on, julɗo on, e hoore ƴamal musiɗɗo makko julɗo. Ballagol musiɗɗo mum julɗo, ƴamuɗo haa tolna, ara ƴama, on sonnaajo ɗon kañum kadi, hara ɗum ɗon dagaaki. Faman khataba imra'atan, mo ƴami sonnaajo, wa ujiba ila dhalika, o tolnaama no wi'reten non, jaabaama ƴamal makko ngal, ɓe inni, "Awa, bisimilla, haray, e, ɗo, si Allah jaɓi, men okkay on. Jooni haa men yiitida. Faditee men haa men yiitida." Ɗo haray haruma ala ghayrihi, harmi e goɗɗo goo mo wonaa mo, khitbatuha, ƴamugol on sonnaajo kadi. Tigi anndi goɗɗo goo ƴami tolnaama. Jooni ko kurukuru fii ko honde ñalaande watte, ko honto ɓe imminte, ko honno honno, ko ɗum ɗon fewndi. On tigi molto ɗon ɓay kañum no iwri hari Angola fewndo ko Angola weli. Maa no iwri Amérique ɗo, maa no iwri Europe. O ara o tawa ko ustaas en, awa tolnaama, kono ko ustaas. En a o jiwo ɗo, ibba o jiwo ɗo weli la. O jiwo ko homɓen mawɓe. O, ko ɓe teliminen. O miɗo faala o ƴamude. Ustaas ɓe dey, ustaas ɓe no holli ɗo fii makko. Honɗum? Ene ɓe jombi, o jombaali de, kono noon ɓe tolnii ɓe aray ɗo tigi on ko ñalaande habba. A gasi jooni. Ene, jonna numéro jiwo o, ma numéro makko. Ko waɗi ɗo, e yahoy, ɓe soodani tawa yumma jiwo on téléphone wi ngi million 5. Jiwo on ngi million 5. Awa, piiji ɗin fof. Tawi ustaas en si arii ɗon, haray no hiɗna, ɓanna nden ustaas en, ɓanna ustaas en, on jaaraama, bisimilla, addane ɓe ɗon jiw. Ustaas en aroyi ɗon ɓaawo ɗon, "Salaamu aleykum." Gooto jaabaaki. "Salaamu aleykum." Alaa ga. Wa aleykum salaam. Ko on ɓe? Ko ustaas kaari. Awa ɓe men ɗon taw seeɗa. Naɓani ɓe ɗa, naɓani ɓe ɗa julle. Min ko jullum ɗa. Ndaari jullum helkum ɓe naɓani ɓe. Ustaas jooɗi, jooɗi, gooto yaltaali yimɓe. Gooto araali yimɓe. Ko honɗum waɗi? Ko henndu hondu woni e yifude ɗo? Tawi e rewiɗo ka fenêtre, ko o nani tun, ustaas nan tun wonde jiwon taƴanaama ñalaande peera, ñalaande dimanche, ñalaande kaari. Yaari noon few. Ko waɗi naande makko, naande makko ko pillitti, fii no kirɗira. Ko waɗi. Wallahi. Kono moƴƴoyaano. Kono o naɓuno jiwo on few. Ɗo ko muskila, dagaaki. Ibnul Qasim no jogii ɗo kañum nukta. Nukta latifa. Ibnul Qasim, ɗen anndi, ko taalibaajo Imam Malik cukkitto. Abdurrahman Ibnul Qasim, ka Malikiyankooɓe, si on ɗon fillike Imam Malik, si goɗɗo goo fare fillike ko lundi ɗum ɗon, ka madhab ko filla e makko, si ka Mudawwana ari, haray ko non jogii priorité. Kanko o wi'i, mo jogii non fatuwaaji ɗi o lundi Imam Malik, moƴƴi non. Ko ɗum e musiɗɗo meɗen mo Gambi, no e Docteur Mbay Ka, risala makko waɗiri doctorat on, o wi'i ko masail allati afta biha Ibnul Qasim wa lam yasmaha min Malikin. Kanko o mooɓu fatwaaji ɗi Ibnul Qasim, ɗi o waɗi fatwa ɗi o naniraali Malik. Ɓay wonde o landete ene ko honɗum Imam Malik maaki o masala ɗo. O inni, "Ha, mi naniraali Imam Malik hay fus ɗum ɗo. Kono non min, ko mi yi'i kon ko huunde kaari." O mooɓiri ani ɗi ɓurno 900. Masalaaji bo waɗi dirasa. Almi Ibnul Qasim, kanko o wi'i, si tawi jooni ko neɗɗo mo kelɗa e diina, atti ƴamude jiwo on. Neɗɗo kelɗuɗo e diina no waawi ballaade mo. Tawi jooni ko neɗɗo waɗi tun wayete sojo haray, yani no waɗi keɓirndu, no naɓiri ndu ɓaawo ga, no yuppi tuubi ngin, awa ko wonde juula, wonde acca, waɗi hoɗudu nowru. Si ko on ɗon fuɗɗi ƴamude, ani ustaas, cheikh, waliyaaɓe no waawi arde balloo mo ɗon, ɓe jomba. Kanko ko non o yiiri. Kono ka lasli ɗo ko am, ala akhihil muslim, madama ko o julɗo. Hay si tawi fayda ko yulɗo, kono yo tertode e muɗum. Sina hara Allah tan, sina hara ko jiwo wi wakkilaaki. Si jiwo non wi wakkilaaki, ɗum kadi forsataake. O wi ɗo, dagaaki si goɗɗo goo ƴami haa o tolnaama, o nootaama e noddaandu ko wi o ƴama e jiwo on kon, o jomba e makko. Dagaaki goɗɗo goo ka ara, tawta mo ɗum balloo mo. Hatta ya'zana bi dhalik, haa kanko o newna ɗum. Aw yurad, ma aw yarudda, ma o jonnita kanko, o bugito inna mi, Mi retirike, démissionni. O yaha ara ɗuuɗi. Mi firti. Ma o duŋino, kanko tigi o inna, "Ah, en ustaad en on, mi nani o, goɗɗo, a sikke goɗɗo yewti lan on ɗon faala o jiwo, mo mi woni e ƴamude ɗa." Wallahi, mbo welan mi, ha. Awa kadi muñanike o. Ƴame. Muñanike o fes. Ko onon seekuɓe amen ɓen ɗo. Taatu mi yahay ka fii jomba, ɗum alaa toon. O wi'ugol, "Ah, docteur on faalam, docteur on faalam mi jattude ɗo jiwo mo woni ɗum." Wakkilaaki. Ay, mi son tigi newni, iskal alaa, ɗum goɗɗo e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Goɗɗo immini goreeje mum, o inni, "Yahu, landanɗaa mi fii jiwo kaariijo, faalaa mo jombude." O yahi o lando e mawɓe ɓen, ɓe holli jiwo on, "Awa dey kaari no immini kaari ɗo haa e maa ɗo, wa mo faala ma ƴamude." Jiwo on inni, "Ah, si ko oo ɗo imminaaɗo miɗo wakkili, kono si ko imminɗo mo mi wakkilaaki." Ɓe ari ɓe ni wo, "Ah, jiwo on wii si ko an himo wakkili, kono si ko imminɗo ma o wakkilaaki." Inni, "Awa." O yahi o jooɗi o fanki. Kanko kadi o alaa compte rendu. Jooɗi o fanki buɗe. Balɗe woni balɗe. Ka o hayni wa o ɗaɓɓa ka o ɗumanno. O wowlataako. Ɓe alaa wowlude. O yahi ɗo aroy tawoy mo. Ene, bari mi nelaano ma. Ii, a nelanno de. Ii, a yahaano. Mi yahuno. Ko on ɗum feƴƴi. Ah, faalaaka wowlude. A wowlay. Wallahi, jiwo on de, o wii mo si tawi ko min mo wakkili, kono si ko an o wakkilaaki. O wii, "Akhi, jot jaka ko artike ma mi faala ƴettude. Mahin. Min teŋe o mi wakkilike." Hein? Ɓee ɗo wela hewtaade koy. Wallahi. Ah. Si ko ene wina, ah, ko kuujuuɗa. Miɗo anndi noon, a heɓɓanno. Kono ko hoolaare nde, ɓay hiɓe anndi mo, bee no anndi, no yiɗani oya, ko yiɗani hoore mum kon. Li qawlihi, sabu maako sallallahu alaihi wa sallam, "La yakhtubu rajulu ala khitbati akhihi." Wota gorko ƴamu e hoore ƴamal siɗɗo makko on. Hatta yankiha aw yatruka, haa o jomba, tawa so jombi hara haala lanni, ma o terto, o accita fes, o enna jooni min ɗo, mi yahi haa ɗo mi heɓi nganto, jooni ara o yaafoto lan. To o tertike gasi, yo goɗɗo kadi ɓatto. Rawahu al-Bukhari wa an-Nasa'i. Wa rawa Muslim, Imam Muslim no filli, maako lera ko o maaki, "La yahillu lil mu'mini," daganaaki gomɗinɗo, "an yakhtuba," nde o ƴamata, "ala khitbati akhihi," e hoore ƴamal siɗɗo makko on, "hatta yadhara," haa siɗɗo makko on accita. Yadhara, wadhara yadharu, haa o terto. Wa fi hadisi Ibn Umara, adi hadisi mo Abdullah ibn Umar filli, Nelaaɗo maaki, "La yakhtibu," yakhtubu aw yakhtibu, "la yakhtibu ahadukum ala khitbati akhihi," wota goɗɗo e mon ƴamu e hoore ƴamal siɗɗo makko on. Muttafaqun alayhi. Wa lil Bukhari, Imam Bukhari no filli kañum feere, "La yakhtibu rajulu ala khitbati rajuli hatta yatruka al-khatibu qablahu aw ya'dhana lahu." Wota gorko ƴamu e hoore ƴamal gorko goo, haa ƴamuɗo arano on taho accita, ma o duŋanoo mo. O inna jooni an ƴamu, min mi tertike. Fa dallat hadhihi al ahadithu, ɗi hadisaaji ɗo tindini, wa ma fi ma'naha, e goɗɗi goo wawɗi wa ma'na majji, ala tahrimi khitbati al muslimi ala khitbati akhihi, harmugol ƴamugol julɗo e hoore ƴamal siɗɗo makko on, ballagol siɗɗo makko on ka ƴamugol. Lima fi dhalika min al ifsadi ala al khatib al awwal, sabu ko woni e nder ɗum bonnangol ƴamuɗo arano on, faɗingol mo. Yani o faale haa faale immo, ɗum ɗon yoosira non. O bonnanii mo. Si tawii no o hollaano, o ballanooki mo, gasa ɓe okkayno mo. Wa iqa'il adawati bayna nasi, e liɓugol ngaynguuji hakkunde yimɓe. Ngayngu ngu tawata ko sonnaajo waɗi hakkunde worɓe, e ngu ngayngu welaa ittoyde. Fayda ngun iwoy wo ko tuma Allah wi, "Wa naza'na ma fi suduri min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin." Ka aljanna to, tuma Allah wi men hoosa, men ɓora, men itta kala konnaaguuji wonnooɗi hakkunde maɓɓe. Ko ton ɗum iwoyta. Ko lutti kon. On tino fanka ɗon ɗo kon. Kaari ko waɗi mi kon, kon gasi. Men huwondire. Wa ta'addi e jaggutugol ala huquqi min haqqeeji yimɓe ɓe. Fa in rudda al khatibu al awwal, si tawi non ƴamoowo arano on o bugitaama, o yiltaama, aw adina lil khatibi thani, ma o duŋanike, o newnani ƴamoowo ɗimmo on, aw taraka tilka al mar'ata, ma o tertike on sonnaajo ɗon fes. Jaza, hara daganike li thani, gorko ɗimmo on, an yakhtiba, nde o ƴamata, tilka al mar'ata, on debbo ɗon. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nulaaɗo ko o maaki, hatta ya'dhana aw yatruka. Haa o newna, ma o terto. Wa hada min hurmatil muslimi, ɗum ɗo ko e hurum julɗo, ko e hurum julɗo on jeyaa. Wa tahrimi ta'addi alayhi, e harmugol jaggutugol e hoore makko, tooñugol mo. Tawa on tigi tooñi mo argol balloo mo. Ɓe nganndi kadi ka ngeygu no haɗa. Si tawi siɗɗo maaɗa no yeeyi siɗɗo, yeeyi goɗɗo huunde, ɓe ari haa ɓe fotti, dagaaki ka balloɗaa mo ɗon, adda marchandise sifa ko o yeeyi mo kon, yeeya oya ɗuyta prix on, hetta client makko. Dagaaki. Ko noon kadi so ari o termi, o wulni ɗon haa o accanaama. Ɓe fotti, dagaaki ka ara ɗon balloɗaa mo ɗon, an yoɓa ɓuri ko o yoɓi kon, hetta e sooda huunde nde. Ɗii ɗoo fof ko waɗay ngaygu hakkunde yimɓe. Si goɗɗo ari holliima baawal, holliima doole, ɓay himo mari mo ɓurma, o ari o tawi ɗa ƴami haa eɗa hewti, o ari o duuƴi mbuuɗi, o hendike on jiwo, pellet, ɗum ɗon, ñande miijiɗaa ɗum o fayda ɗaantaako. Emba anngal moƴƴa, emba, Allah huɗi basal. Ndaari jiwo no laayi mi sabu mi alaa goɗɗum. A wala hannde mo alaa goɗɗum. Allah walla mo, hara ka o ƴami ɗon, hara marɗo goɗɗum ballaaki mo. Sinaa ɗum haray feere boni. Ko noon si goɗɗo ari, tawani on terma on terrain haa fotta e jon terrain on fes. Ɓe haalda jooni 15 millions. Goɗɗo ara ɗo inna, "Eyi, mi waɗi 20 millions." Sikkuɗaa jon terrain ko honno watta? Ko ina tawa jooni mi ɗaɓɓante nokku goo nani. Ɗon kadi ne, o ɗaara o terrain o, ko min, ko min, o wiya woni ko min soodi o, goɗɗo ari jatti mo. Mi haalde makko ani, o ari o holli ɓay kanko o mari mbuuɗi, o duuƴi mbuuɗi o ɗumanni, kono gasi, o annday ko han noon haray ɗum ɗon wonaa ko haani, ko haqqe julɓe ɓen ni e hoore julɓe ɓen dagaaki. Wa ba'du nasi la yubali bi dhalika. Wo yoga yimɓe hakkitande mum alaa e ɗum. Fa yuqdimu ala khitbati al-mar'ati, o daro aqdama ko présentagol. Oy mo daro e ƴamugol sonnaajo, wa huwa ya'lamu, tawa himo anndi le annahu no kanko masbuqun ko o attaaɗo ila khitbati ha e ƴamugol o sonnaajo, goɗɗo attinoke mo, hara mo anndi. Goɗɗo addino haɓɓere goro, nunnanaama. Kono o ndaara tun sabuuji ɗin e doole ɗen e relation ji ɗin e ko watta wano noon, o ara o inna noon min problème alaa, hakkitande ngalaa e ɗum. Wa annaha qad hasalat al ijabatu, wonde kadi jaabegol o attinooɗo ɗum heɓinoke. Fa ya'tadi, o jaggita ala haqqi akhihi, e haqqe siɗɗo makko on. Wa yufsida ma tamma, o bonna ko timmi ko min khitbati, e ƴamal makko, ƴamuno kon fof ɗum wonta zéro. Wa hada muharramu shadid at-tahrim, ɗum ɗo no harmina, harmugol ngol no tiiɗi kadi. Wa hariyun biman aqdama ala khitbati imra'atin, no foddi e on arɗo ƴamugol sonnaajo, wa huwa masbuqun ilayha, tawi o attanooma e ƴamugol on sonnaajo, ma'a ismihi, wondude e bakkatu makko ash-shadidi, tiiɗuɗo, no foddi alla yuwaffaqa, woto hara o hawrindinnaaka, wa an yu'aqaba, nde o lettete. No foddi e oɗo arɗo tawi goɗɗo ƴamiino haa fottaama. O waɗi doole, o rewti ka fenêtre, o ari, o ƴami on ɗon jiwo, o jombi mo. O no foddi hara o hawrondiraaka, o hawrondinnaaka. Tawa ko ponso pansa o hewtata ko piiroyi ñande o. Tawa ñande o ɓe waɗa e piirude haa weeta. Tawa zurriya heɓaaki. Yahata ko ɓe seedi. Ne, jawle ko bonnano ɗon kon fof ɗum no wowi hay ni nani. No foddi e ɗum. Foddi e letteede kadi. Gila ka aduna ga. Sabu o tooñi siɗɗo makko. Doolugol mo, hollugol mo doole. Islaamu yiɗaa ɗum, doolugol goɗɗo fii tun no ɓuri mo. O woy. Fa alal muslimi, no fawi julɗo an yatanabbaha li dhalika, nde o finanta ɗum ɗo, nde o anndita ɗum ɗo, wattandele ɗum ɗo. Wa an yahtarima huquqa ikhwanihi al muslimin, nde o teddinta haqqeeji siɓɓe makko julɓe ɓen. Fa inna haqqal muslimi, tabitoode haqqe julɗo on, ala akhihi al muslimi, e hoore siɗɗo makko julɗo on, azimun, no mawni. La yakhtibu, wota o ƴamu, ala khitbatihi, e hoore ƴamal makko. Wala yabi'u, wota o yeeyu de, o yeeyata, ala bay'ihi, e ngeygu siɗɗo makko. Wala yu'dhihi, o lorrata siɗɗo makko on, bi ayyi naw'in, kala wo noone, Minal adaa, immorde e lorra. Torki Allah yo Allah waɗu en e teddinooɓe haqqeeji ɗin, hara ko nafoore tun iwata e meɗen yaha e yimɓe ɓen, hara lorra iwata toon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Oɗo ko sonnaajo, o wi'i wo o jommbaama jooni, fadan duuɓi 16 gila o jommbaa, kono Allah hoddiranaali mo ɓiɗɗo. Ɓe yahi e docteur ɓe buy, kono docteur ɓe yi'aali ko honɗum hatta kanko sonnaajo on o jiido. Wo ɓaawo o yaadi non e moodi makko e docteur ɓe goo. Ɓen ɗo wi'i, kamɓe ɗon ɗiɗo, kamɓe docteur ɓe no faamiri non, kamɓe ɗon ɗiɗo, on debbo ɗon e moodi mum, on ɗon, ɓe waawataa jiidodude. Ɓay moodi makko jombiino goɗɗo goo jiidike. Kono kamɓe jooni duuɓi 16 ɓe wondi ɓe jiidodaali. Ɓe ndaari sonnaajo on, ɓe yaali ella ko hannde taw jiidagol. Ɓe tawoyi nandi haray ko alhaaliji maɓɓe, maa ko groupe sanguin on, maa ko honɗum woni ko tawata kamɓe on ɓe waawataa jiidodude selon no kamɓe docteur ɓe ɓe faamiri non. Kanko sonnaajo ngo wi'i ɗo non jooni, ene no dagii ka o ɗaɓɓa cergal hakkunde makko e o gorko. Si tawii no dagii, o ɗaɓɓii, gorko on salike, ko honno o watta? Ka dagagol no dagii. No dagii ka o lanndoo cergal, kono fayda o tuuɓinii ɗum. Si wonii bii o jommbaa wonii duuɓi 16, no gasa ko o jommbiraa ko fanɗi o ko duuɓi 16, duuɓi 32. Fayda kala mo jibinoyta hannde kadi, kono noon no waawi. No dagii. Si gorko on salike, ko honno o watta? Ko yo jonnitu mo teŋe on. Si tawii o jonnitii mo teŋe on, o jaɓaali, ko honno o watta? Ko musidal ngal e musidal ngal. Si ɗum ɗon fof gaynaali, ko honno o watta? Yaa ko laamu. Ko yaw ka laamu. Sonnaajo on lanndii lanndal o, goɗɗo jombi mo, kanko mo buumi, kanko sonnaajo o heɓidi e ɓiɗɗo gooto, kono suka on o tanjinino ko janngo, kono tawi na, tawi kadi peewal alaa few, o alaa mo jollude hakke makko, wo kono tawno jooni ko on no feewni mo janngude, ɓaa banndiraaɓe mum ɓen fof no buumi. Haray wonaa problème, kono o ɗo, ɓaawo ɓeddi haa suka on tigi tigi on peewal alaa few, haray mo faalaa tottaade hoore makko, haray ɗum si Islaamu nana. Ko sonnaajo buumiiɗo jommbaa, suka jombi mo, tanƴinagol suka on haray no feewi. Kono e nder wondigal ngal ɓe jiidodii non boobo gooto. Ko nder wondigal ngal feeñoyi wonde suka on wonaa janngoowo, wonaa feewuɗo. Na anndi tawi no maskinoo law, ɓay woɓɓe faaminay haray no feewi, no ko taalibaaɓe, maa no yiɗi taalibaaɓe, no wonde ɗuma, watto dolokke goo, kono dolokke luɓaaɗo, seeɗa nii haray anndike ko luɓaaɗo. Feeñoyi wonde suka on o peewal alaa fes, hay seeɗa. Tawi o dankaaki kadi debbo on. Jooni haray ko honno o sonnaajo watta mo faalaa tottaade hoore makko e juuɗe o suka ɗo, si no dagii? Yo en ndaar tawi suka on, anngal peewal makko ngal, haa honto hatti. Tawi o tabitaama tan e julde. Haray o jaɓaali tabitugol e julde, ko juula wonde acca wonde. Debbo on no jogii haqqe tottagol hoore mum. Maa o yaray, maa o fiimay doroge. E sifa no ɗin ɗon, ɗin ellaaji, ɗin ɗon haray no newni ka debbo on o torto hoore makko, hara o wonaa ɗon o letti wondi, o woni e ley koyɗe oɗon. Karamokoojo on wowlay ka dambugal yeeso. Ka ellaaji, ellaaji no woodi tawata si hiɗi e gorko on. Debbo no newnanaa tortagol hoore mum. Si tawi ellaaji no e debbo on, gorko on newnanaa accitugol mo hara ella wo alaa. O addoyay ɗum, si tawi ella on ka diina woni. Ella wonɗo ka diina, ɗum kadi hara no newnaa, si tawi ko gorko on tawi sonnaajo mum on juulataa, ma lottaako lonngal fes, ma rentaaki e worɓe jananɓe, sella ka o accita mo. Si ko debbo on kadi tawoyi moodi muɗum ko non wayi, sella haray ka o accita mo. Torki Allah yo Allah tabintin en e hoore peewal. Woɓɓe lanndi neɗɗo murtude e sonnaajo. Ɓaawo ɗum ɓe serti, o yiɗi ɓiɗɗo on sonnaajo mo murtinno, o jombi mo, si tawi ɗum sellay. O ko goɗɗo murtidi e sonnaajo, ɓe jokki haaju maɓɓe e non dumunne juutuɗe. Ɓaadi golle yette so ɓen, ɓe serti non. Ɓe serti dumunne juutuɗo. On gorko murtinooɗo on sonnaajo, yi'oyi ɓiɗɗo on sonnaajo, kono nandi na kanko heɓini mo mo. Yi'oyi jiwo on sonnaajo, jombi mo, wondi e mum. Neene on wo ɓiɗɗo on wo. Sino sella. Hal zina yanshuru al-hurma aw la yanshuru al-hurma, ko mas'ala khilafiyya. Imam Malik e Imam Ahmad inni sellata. Ka on tigi bonida e neene on, o jomba ɓiɗɗo on. Ma bonida e ɓiɗɗo on, jomba neene on. Abu Hanifa, Shafi'i, ɓe wi ella ala. Ala ko arata. Ɓe inni alhalalu, awi alharamu la yuharrimu halalan. Ko harmi kon, harminta ko dagi. Ƴettere nde no dagi no hakkunde maɓɓe. Almuhim, la Allah harma, kono na ko haani. Ko duguloyagal mo nangal. Ɗam no maaki Allah ndaarata yawmal qiyama, ndanɗe yurmeende, ndaaruɗo farji sonnaajo, ndaari kadi farji ɓiɗɗo makko. Kanko fof o huutori. Allah ndaarata mo ndarɗe yurmeende yawmal qiyama. Ko ɗon woni dali Imam Malik en, kono ka dagagol no dagi, kono ko duguloyagal. Suka wonirɗo yaaki lanndi o, no woodi inɗe inneteeɓe Karim tum, ma Majid tum, ma Latif tum, ma Rahman tum, si ɗum no sella. Oɗo lanndi ko inɗe Allah ɗen, sino sella ka goɗɗo innitireɗe hara abdu wattaaka e mum. Wano Karim, wano Latif, wano Rahim, wano Rahman, wano Wahhab, wiigol ɗum inɗe ɗen tun, hara wattaale abdu ɓaawo mum. No yeddondira moƴƴi hakkunde karamokooɓe tawhiidi ɓen. Ko ɓurɗo ɓen no yaari wonde sellata sina abdu on watta. Si tawi anndaama nde ɗo ko innde Allah tun, ɗum ɗon, si on tigi inniray ɗum ɗon ɓiɗɗo muɗum, yo wattu abdu on ɓaawo. Woɓɓe no wi'i ko sifaaji, ko sifa, Karim. On tigi faandaaki jooni ko innde Allah nden. Ko sifa on, karam. No yelanii mo yo wonu tedduɗo, won okkoowo, inna mo Karim. Maa ko lutf, neweende, jooni mo waɗde tafa'ul, e yelagol yo o ɓiɗɗo makko wonu newiiɗo, inna mo Latif. Tawa na innde Allah nden to o faandi, no dago. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo on tigi watto abdu on. Abdul Latif, Abdul Karim, Abdul Jawad, Abdul Wadud, Abdul Wahab, Abdul Rahim, Abdul Rahman. Naam. Woɓɓe lanndi o wi'ugol men torike Allah, men fattike Allah. Wo e ñalawma, jemma ñalawma kadi ko fuɗɗude 9. O goɗɗo lanndi o wi'ugol, ɓe mi torike Allah, mi fattike Allah. Si no dagii ka dagaaki? No dagii. Ko woni na, terata mi torike Allah, mi fattike Nelaaɗo. Laaɗo fattataake, na kanko danndata tan. Fewndo ɗo ni, Nelaaɗo waawataa ma danndude, fewndo ɗo. Fii kala, no waawi woɓɓe goo hara on faamu ɗon ɓe ɗumani, kono na Nelaaɗo danndata, ko Allah danndata. Nelaaɗo hay hoore mum o danndata mo, ko Allah danndano mo ka, na o ko Allah tortono yo danndu mo, yo okkor mo. Donc ko hay sahaabaaɓe goɗɗo inni, si Allah e maaɗa jaɓi, o seytini, o wi, "Min e Allah, a wattida lan e Allah?" Allah jaɓayno hari mi, hari o taga Allah. A wattida lan e Allah? Qul ma sha Allahu wahdahu. Kono amma si ko Allah wi, min torike Allah, en fattike Allah, ɗum tagi. Ko Allah toroɗen, ko Allah fattoɗen. Maana toragol Allah, ko maana en torike Allah, en fattike Allah, yo Allah okkoren, yo Allah danndu en. Ko ɗum woni ɗon. Ɗum woni maana mum. Ko kanko okkata, kanko danndata. Ɗum ɗon en laalaa e mum. Danndal ɗimmal ngal honɗum? Ko ñalawma on e jemma on ko wonde sertata. Ñalawma jemma on ko sertata ka naange muti ɗon. Si naange muti, haray ngal ñallal ɗon feƴƴi. Ñalla janngo ngal ari. Ani jemma on, wano o jemma aroowo ɗo, ko tenen wiyetee ko laylatu al isnayn. Ko jemma tenen. Fii kala ko ala ñalli. Ka naange muti ɗo, haray ala on lanni few. Ala fuɗɗinoke noon gila hanki no. mawɓe, tawi sariya no jaɓi joomum duuɓi 13 jombe, kay suka. O anndi ka réseaux sociaux ji yaltini e ɗe balɗe ɗo, wowlaama e radio ji, sonkaama moƴƴi non. Teddini ka Journée internationale de droits des femmes. Jiwo no okkitiraama duuɓi 13, matane 14. Bon, woɓɓe naɓi mawɓe ɓen ka sharia, kañum e ɓe soki ɓe. Hol Lislaamu inni ɗum? Saba o anndi enen ko en wonaaɓe e ñaaweede. Ko en wonaaɓe e ñaaweede, ko homɓe wonen e ñaawude? Ko en kafaa diina. Ɓe ñaawirde en no ɓe faalira non, ɓay ko kamɓe wonen e ñamminde. Lislaamu on no dagini okkitirgol jiwo fanɗuɗo, kono nde himo yiida e moodi makko, yo taw hara o taaganaama. Wano o jiwo mo duuɓi 13, oɗo no taaganaa yiidugol e moodi muuɗum, ko pellet. Hiɓe anndi ko pellet no woodi. Menen, si tawi kamɓe anndaa, menen min holla ɓe. Ka amen, jiwɓe ɓe duuɓi 13 heɓuɓe, hara timmugol 13 on tawa o jibini. Meɗen mari, meɗen jogii kadi dalil, meɗen waawi addude haa men holla ɓe. Kono ɗum wonaa problème, ɗum waɗaali problème few. Yani, si haqqille ɗen junnitike, haray ko nii wa'ata. No hawni, no yurmi, no hulɓini haa feƴƴiti. Dirasa waɗi, mi jannguno ɗo e journal Sharqul Awsat. Neeɓi hari mi gay artaali ɗo. Amérique, état goɗɗo goo ton, ɓe waɗi étude. Jiwɓe ɓe duuɓi 7 haa ɓe duuɓi 17. Non, duuɓi 9 haa duuɓi 19. Wonɓe janngude ɓen ka lekkol. Ɓe yamiri wonde ɓe fof saakuuji maɓɓe ɗin yo ndaare. Honɗum woni nder ton? Ɓe tawi ɓe wonɓe duuɓi 9 haa duuɓi 19. Anndi mo hewta duuɓi 9 ndaarataake, mo feƴƴi duuɓi 19 ndaarataake. Ɗum wonɓe hakkon ɗon ɓe. Ɓe tawi koye poore hoye Prudence, lekki reedugol ngol, ɓe tawi 85% e jiwɓe ɓen no yooɓii koye. Koye ko ittire kooƴe. Eta ɓen ɗo fof wayno naa ɓe jombaaɓe. Kono ko honno ɓe ƴetti, honno ɓe gollirta koye? Ko utilise ko, yani kamɓe si ko zina on problème alaa. Jiwo mo duuɓi 10 si jeeninaa fuy, mo duuɓi 13 si jeeninaa fuy. Yo taw tun hara naa o doolaaɗo, yo taw hara kanko e gorko on hiɓe haldi fotti, problème o alaa. Yani, asbaha al munkaru ma'rufan wal ma'rufu munkara. Islamu soka ɗum ɗo kondaana haɗa few o jiwo ɗo jiwɓe goreeɓe o e o. Si ndaaraama tawa no ɓe suttino worɓe gila neeɓi. Si naa ɓe Allah, ɓe Allah yurma, hiwi, fewndo jiwo yo won haa duuɓi 13, taw anndaa gorko few. Ɗum ko suɓirtee ɗum wa kaabaaru. Ɗum ɗon fof naa problème, kamɓe sikko ko boni ko naa problème. Ko laaɓi kon ko ɗum ɗon wonani ɓe problème. Torki Allah, ɓay kanko jogi. Alaa ko o ronki. Yo Allah okku lislaamu doole. Hara ko lislaamu o fewjata e hoore julɓe ɓen. O hal, taw si no sellana gorko ka o joɗɗina ɓeyngu makko edda, ma o naada ɓeyngu makko edda, hara humpitaali mo. Ka dagagol no dagi, so no addi, sonti acciti ɓeyngu, hay so naati ka suudu o soki o inni mo acciti ɓeyngu makko, hara woni accitande. Kono ko haani kon mo haani yeetaade mo. Wonaa bee kadi on tigi yeeto mawɓe jiwo o. Wonaa bee haɓɓere goro naɓe. Wonaa bee mooɓondire. Wonaa bee waɗe délégation. So on tigi ni tun ɓeyngu muɗum o accitii mo. Ko woni jooni nde himo accita mo, yo taw hara sonnaajo on no laaɓi, ɓe yiidaali e ngal laaɓal ɗon kadi. Si tawii o yiidaali e makko e mo laaɓi, o yiidaali e makko e ngal laaɓal ɗon, kanko tun o fiɓi, o wowli kadi, o inni, "Mi accitii ɓeyngu an." O wi'i ɗum, o fiɓi, o wowli, o yeetaaki sonnaajo on. Haa nde wootere tun o wi'a sonnaajo on, "A anndi a gayni edda ma on gasi." Puisque mi accitinma gila mois de janvier, 1er janvier mi accitinma. Hara woni accitande koy. Wiyataake, "O, ɓay min hari mi anndaa, ɓay mawɓe am ɓen anndaa, haɓɓere goro naɓaaka, ɗum ɗo menen men jaɓaali." Ɗum alaa toon few. Haray woni accitande, haray ko ɗo woni e daraade. Haray ko watti ɗon, ɗen geli ko feƴƴi ɗo ko yontere hannde. Golle molnaaɗe waɗii ɗo e ley konngol mawɓe ɓen, e ley konngol autorité ji wonɗi ɗo ɗin. Wonɓe ɗo ɓen, musidal wonɓe ɗo ɓen, kawtal ngal ɗo e moɓɓe ɓen ɗo, ɓe wakkili no moƴƴi. Nafakkaaji waɗa fanga damma e doole, ñaama haa accaa ɗo, ɗum sennditaa ɗo haa jemma. Teddungal ko wakkilaare. Ɗen anndi hannde henndu wonde yifude ndu, ko no fewndori. Haray en weltanike mawɓe ɓen ɗo, taw ɓe newnugol sifa ngal tummbondiral ɗon waɗa. En weltanike mawɓe janfu ɓen fow e sukaaɓe maɓɓe ɓen. Yo Allah waɗu barki e sukaaɓe ɓen maɓɓe ɓen, waɗa barki e mawɓe ɓen, pooɗa balɗe maɓɓe ɗe, moƴƴina battanɗe. En weltanike kawtal ngal ɗo e kala finansunooɓe wakkili waɗi jawle e muuɗum. Awa kadi ko jonnanoo juuɗe ɗo ko heɓino buy, heɓino, heɓno tene 5 millions, tene manda ko 200 combien, manda ko 100 e goɗɗum ma 200 e goɗɗum, mi anndaa ɗin ɗon cewɗi miɗo wallini ɗon. Haray hiɗi ɗon taho, min faala ndaarude e darsuuji luttuɗi ɗin kadi, meɗen récoltude no fodaa nde torete. So tawii fof mooɓindiraama, tumaati ndaare no hewtiniren musiɓɓe men ɓe toranɗen fii mum ɓen. Haray en torondiri en fof du'anoɗen. Jonnunooɓe, jonninooɓe juuɗe heɓi ɗon, on montan ɗon nden ñande, e ɓe mawɓe meɗen newnuɓe nden ñande ngal tummbondiral ɗo e tummbondire feƴƴunooɗe ɗen, e musidal janfungal e kawtal ngal ɗo, finansunooɓe, wannooɓe jawle e muuɗum moƴƴi, ñammini, yarni. Kono nden men Allah subhanahu wa taala, en torike Allah sadakaaji ɗin yo Allahu jaɓu ɗi. Yo Allahu jaɓu ɗi, o ɓeyda ɗi. Kadi iwi ɗon, yo Allah waɗu barke e ɗen jawle. Yo Allah ɗuɗɗin ɗen jawle. Yo Allah waɗu hijaabu e ɗen jawle. Yo Allah reenu ɗen jawle. Allah waɗu ɗen jawle ɗon hara ko nafooje joom muuɗum. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah o ɗuɗɗinan en jawle ɗen, waɗa barke e majje. Allah ɓeydan en hijaabu on. Torike Allah, yo Allah waɗu barke e zurriyaaji men ɗin. Allah waɗu barke e ngurndan men ɗan. Yo Allah dandu en gere ka leydi meɗen. Yo Allah ittan en jarrabuyeeji ɗin. Torike Allah tampereeji e sonjaaji e lorraaji kala ko won ko heɓuɗen e doole e baawal e tampereeji, yo Allah ittan en fow. Yo Allah lontinan en heɓugol doole e ndi leydi ɗo, heɓugol fewƴugol e ndi leydi ɗo, heɓugol ɓantal e ndi leydi ɗo, heɓugol ɓuttu e ndi leydi ɗo. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydan en liimaanu on. Yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe. Yo Allah waɗu en naatooɓe aljanna. Torike Allah, yo Allah waɗu en naatooɓe aljanna. Yo Allah naadu en aljanna ɓurɗo toowude on. Yo Allah naadu mawɓe meɗen attinooɓe faataade ɓen aljanna. Yo Allah jalbin qaburuuji maɓɓe ɗin. Torike Allah, Allah taw hara ko ka aljanna Firdawsi, ko toon tawoyten ɓe. Torike Allah subhanahu wa taala, woodu ɓen ɗo, yo Allah fowdu balɗe maɓɓe ɗen, yo Allah moƴƴin battane ɗen. Torike Allah, yo Allah hebbin liimaanu ka ɓerɗe meɗen. Yo Allah hebbin kulol Allah ka ɓerɗe meɗen. Yo Allah reenan en sonnaaɓe men ɓen, waɗa hersa e maɓɓe. Yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sallallahu alayhi wa sallam. Awa, tawaaɓe ɗo ɓen, wonɓe ɗo ɓen kañum kadi, maana weltanike on. Onon torotuɓe haa fotti. Tawi wano ngal teddungal ɗo no ngarta ka amen ɗo gaanaaɗo ko woodi. Haray ɓe weltanike on fota. E seeniiɓe tawa on haaju, e seenorɓe tawa on haaju, ittuɓe goɗɗum ko tawa e on haaju, en weltanike ɓe, en du'anike.